الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on duwanama on ñagama duwawu saabu so julɗo duwanima julɗo bandum omo daña baraji ɗi o duwani bandi ko ɗi malayka wiyamo an ko jiɗanɗa bande ko an laaɓɗo reedu o an moƴƴo o an jiɗanɗo yimɓe jaam o dañ ko duwiɗa ko ko ganniɗa ko ko jiɗanɗa yimɓe ko yo Allah rokke ɗum so malayika duwanimama a malama en garte darsu men qissa annabaɓe koye qissa annabi isa gonɗen alayhi salam en jejjitani koni noon wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin eɗen ciftina saabu siftinde naftorto ɗum ko gonɗinɗo Allah omo gonɗini dargue omo gonɗini nelaɗo omo gonɗini siraɗi omo gonɗini ko maayowo omo gonɗini ko kasbeteɗo ɗum noon gaare paranen oɗo ñalawma e julde almustafa sallallah alayhi wa sallam en mbino adama alayhi salam o taga ko ñande aljuma o maayi ñande aljuma o naati aljanna ñande aljuma o yalti ñande aljuma ko ñande aljuma dargue daroto bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon gaare paranen oɗo ñalawma e julde almustafa sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nenan bandam biya allahumma salli ala muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أنا حال سياسة ديسان ceera e ngoƴo ceera e suno ceera e caɗele sa hibbene julde Mustafa sallallahu alaihi wasallam sa juule makko gotol Allah mantuma laabi sappo Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu o wi giɗo ma mo jiɗɗa o wi sallallahu alaihi wasallam hade men ɓennude wi ɓuure handude yam ɓuuri ɓadade mi fof to dargue to ko on ɓurɗo hewde ko juulata yam saɗa juule makko no feewi ɓaddoɗa almustafa a yiɗa joddade almustafa sallallahu alaihi wasallam hadith rawahu Tirmidhi بحديث بسند حسن بندرابي سهلان oɗo gorko biyeteɗo Aws ibn Aws radiyallahu anhu o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi juuluji mon juuloton ɗe yamɗi mbeɗe holleɗi nelaɗo woni ɗo o holle juuluji men ɗi ɗo maayi ɗo o holle juuluji men ɓe mbi ya rasulallah i an noon moƴo ñaamima a natti wodde emin juulema holno jirata juuluji amen o wi Allah harmine leydi ɓalli annabaɓe ndeysan sen ciftori bamum Jabir Abdullahi ibn Rawaha ndew maayi nde wona Abdullahi ibn Rawaha ko Abdullahi ibn Haram bamum Jabir noon wiyete caggal duuɓi ɓandu makko feeñi taw waame no wonno ɓe tawi omo woni intact o waylaki la ilaha illallah Hamza ibn Abdul Muttalib waame meeɗi wadde kabre makko feeñi ceernaji goto wi ko min wiyayomi armi ubbam o tawmi ɓandu makko waylaki caggal duuɓi ujunaji caggal duuɓi honɗum ujunere so tawi leydi ñamata ɓandu sahabi almustafa noon leydi ñamata ɓandu makko bandiraɓe sehilaɓe ɓe mbi ya rasulallah aɗa mooƴe o yaara mi moƴata abadan bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon gara ñande aljuma an juuluma juulɗa e almustafa ngu o haalne ɗo e kaari ɓi kaari Ousmane Diam Malik juulema hande o la ilaha illallah muhammadu rasulullah ƴeew yimɓe fof dossier ji mo gara ene calmina almustafa ene juula almustafa an mbasa jeeyede hen o hersinaki mo ganduɗa ñande yumma dogat made ñande bamma dogat made ñande yimɓe fof dogat made kanko wiyete teftefaneɗa ñaago dokkeɗa ya rabbi ummati o ya rabbi ummati o woyi saabu min ema sallallahu alayhi wa sallam en mbino e darsu men ɓennuɗo
alhawariyuna ɓe mbi annabi isa alayhi salam yo ñaago allah ɓe daña ñamde ummodo asaman ɓe ñaama hen balle wonana ɓe feeto mbaɗa eɓe gonɗina annabi isa duwima aha ɓe dokka ñamde ɓe ñaami ɓen saliɓe gonɗinde caggal ɗum ɓe mbatta girji ɓe mbatta baaɗi wala hawla wala quwata illa billah en kaalino e darsu ɓennude hadis goro kono ɗon mi rendini hadisaji ɗiɗi ɗo e makkanaɓe mbi nelaɗo sallallah alih w sallam yo ñaago allah safa hayre safa nde wonta kanŋe nelaɗo wimami wat jibril wimo sa ñaagima soɓe dokkama soɓe gonɗinat ɓe lepte nelaɗo wi ala mbeɗe muñanaɓe mbala eɓe tuuba hadis goɗɗo o koɗo malayika toppitoɗe kaaƴi o arna makko wimo allah nani ko banden mbi sa yiiɗi kaaƴe ɗiɗi makka ɓe ɓitta hen ko nelaɗo wi mi muñeniɓe yo allah muñanɓe ha keeceje mabɓe ndeysan yimɓe jalta hen ene mbiya la ilaha illallah muhammadou rasulullah ɗum ɗo firti kanko sallah sallam o arde ko yurmede bandiraɓe wona leptude yimɓe wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin o neldira ko yurmede te o nelda ko yimɓe fo yimɓe e jinneji nam wama arsalnaka ila kafatan linnasi bashiran wa nadhira nasan mbiye sallallahu alaihi wasallam annabi isa alayhi salam en mbi o waraka o pandraka o kursufiyaka ko ɓamtaɗo do asaman maw artu noon e maale dargue batdiɗe o arta o wara masiha dajjal yo allah dandu en e fitna masiha dajjal so tawi woni yimɓe ene punta neɗɗo mi nani waaji goto wiya bimay nan sangara on ne rewa biyoɗo ene yara sangara yimɓe ndewe mum so masiha dajjal ari o wi ko allah omo jogui jeygol omo jogui aljanna omo jogui ndiyam omo wurtina mayɓe te taw fof ko fenade so oɗo gonɗinama ɓe sikki masiha dajjal ma bonnu peeje yimɓe kewɓe ɗum kala annabi garɗo o rentini bandiko en e fitnat masiha dajjal ɗum waɗi seeɗen juula mbiya allahuma inni auduka min fitnat mahya wa mahya wa min fitnat masiha dajjal yo allah dandu en e fitna makko fitna ɓurɗo bonde gila adama taga ko masiha dajjal ko annabi isa jogori warde mo bandiraɓe sehilal annabi isa no o yahani haw wiɓe so al moustapha ari gonɗine ɗum sallallah alih wa sallam ɗum waɗi adiɓe en ɓe eɓe gandi nelaɗo nde ɓe gandiri ɓiɓɓe mabɓe ni alladina ataynahum lkitaba yarifunahu kama yarifuna abna'ahum ndeysan mbiye sallallah alih wa sallam وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بي الله أكبر النبي عيسى bandiraɓe bani israila mi ari mbeɗe gonɗin deftere adinde deftere moussa e mbeɗe habra on annabi garowo o on wiye ahmad on woni almoustapha on woni mouhammad on woni hachir on woni al aqib ɗum ɗo fof ko inɗe makko kanko woni almahi bi abi anta wa ummi sallallahu alayhi wa sallam kala bi annabi garnoɗo o wi bandi ko yen bandiraɓe sehla allah wimo oɗo annabi so moustapha ari aɗa wuuri ya gonɗin annabi o ya gonɗin almoustapha annaba fof so darinoma hande ko almoustapha woni premier bandiraɓe sehilaɓe sallallahu alayhi wa sallam eynam ɓe mbaradi mo noon annabi isa alayhi salam ɗo jooɗino hankkadi yahudi en gande makko ɓe mbi oɗo yo ware oɗo yo soppe omo wonde hawariyun o wiɓe bandiraɓe hol ƴettowo ayawom mi damina ɗum aljanna naata aljanna cukalel ummi eko haala e sira o wiito noon gongol o hol ƴettowo ayawam hol ƴettowo formam naata aljanna cukalel ngel ummi ha woni laabi tati allah ƴetti ayawo makko waɗi ɗum e cukalel ngel kanko allah ɓamtimo dow asaman cukalel ngel walla on ɗon mo ƴettude ayawo makko ko on ɗon wara ko on ɗon pandra ko on ɗon feŋa annabi isa mayani bandiraɓe sehilaɓe bal rafa'ahu llahu ilayhi keɗe ko alquran janti hen bandiraɓe sehilaɓe eynam وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن
وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إنام بكالمك يهودين بجتي النبي عيسى بميكو على فوق بكالمك إبونا مي إبمرامونون نوادي بيدون ngan be ka be lurondiri e annabi Isa be mbi ko Allah be mbi ko bi Allah be mbi ko tininte bandiraɓe sehilaɓe nden o ɓamtama dow asaman bandiraɓe sehilaɓe ɓe lurdi caggal makko eynam ɗum waɗi annabi Isa kañum e hoore mum ma namdiro Allah wiyam annabi Isa an kam ɓeɗo yimɓe ko an wiɓe yoɓe ndewe an e yumma la ilaha illallah bandiraɓe kala joguiɗo groupe kala joguiɗo daira kala joguiɓe rewoɓe ma namdita ɓeɗo rewoɓe annabaɓe goto fof ma namdita annabi ara wondani hay goto gonɗin ɗum annabi Nuh yimɓe mum jeddi ɗum ɓe mbi Nuh a neldi a haali lettere ma o wi a hol ceedantoɗo mo o wi seedanto ko Mouhammad e leñol mum wa kadhalika jaalnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas enen e moƴƴere men e ɓural men e leƴƴi fof enen ceedanto annabaɓe annabi arane gonɗe goto nde gomɗin ɗum annabi arday ɗiɗo annabi arday tata ɗum noon keewal ngal wona kañum ɓuuri moƴƴude ko kulal Allah ngol li yabluwakum ayyukum ahsanu amala eynam holko ceerno Ousmane holko Allah wi annabi Isa alayhi salam eynam وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن يعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. لا إله إلا الله. الله سبحانه وتعالى النبي عيسى نكون درنجرو بندرا غور فوق ريو ما دائرة ما نامدر أن ويجيب النبي الله من كي الله بيجي أنو نجيب يبندو الله غور min ko seede maɓɓe ne gonnuɗo maɓɓe no gila mi sowa ɓamtede mbiɗe seeti kono ne ɓamtuɗa ko dow asaman mi anda komi mbaɗatno kamɓe koɓe jeeyaɓe ma sa welama leptaɓe sa welama jaafoɗaɓe an ɗon ka asis ka joom semme ka hakim kala ko mbaɗɗa e place bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah mouhamadou rasulullah hadis abi dhar o wi tawi nelaɗo sallah sallam oɗo aya nelaɗo o janggi aya o gilla tan jamma tan ha weeri nelaɗo omo jangga oɗo aya omo waya sallllahu alayhi wa sallam o wi holko mbiyatmi o wi dargueto bandiraɓe sehilaɓe ma yimɓe ngar yimɓe tan e leñol makko o yo goppe e leñol goppe e leñol ɓe mbi mbaɗa anda ko mbaɗɗa ɓe mbayli diina ma caggal ma ɓeɗo nangge ñaamo ɓeɗo nangge naɗo o wi holko mbiyatano o wi wiyano jiyaɗo pocciɗo o wini no annabi Isa wini eynam in tuazibum fa innahum ibad sa leptiɓe koɓe jeyaɓe ma إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. المصطفى أوي الله جبريل يا مصطفى المصطفى هلك ويرا الله بري أندل هلك ويرا جبريل أريم هلك ويرا ويا ربي أمتي يا ربي أمتي يا ربي أمتي الله يوم ما بيولتين إلينيول ما بيولتين إلينيول ما سو الله جبي الدنيا من دكرة إلينيول ما سنا كويلتين ما دون الله يوم ولا سوف يعطيك ربك فترضى. لا إله إلا الله محمد رسول الله. te mbimo an Moustapha an banden ɓe gila goppuɗaɓe ɓe mbayli diina ma ɓe nani hen ko ala hen ɓe jolni hen ko ala hen goto fof wurtni diina talum ɓe mahi gagneje ɓe ndewi gagneje ɓe banguima e gagneje ɓe poppima e gagneje nde al nelaɗo mayata nde o yi Allah hoto wat kabram ɗo watte feeto hoto wat kabram watan dewateɗo ko ɗum nelaɗo ñaagui haade makko mayde allahumma la tajal qabri wasanan yubat no foti gagneje poppere hande ɓe mbaɗa hen butelaji ɓe mbaɗa hen kaalaji ɓe poppo hen te ko céramique ko ciment ko jamdi ko toliye fewni ɗum kono e poppo hen. la ilaha illallah. yo Allah danden shirku yo Allah hokken mayde la ilaha illallah muhammadou rasulullah. annabi Isa o mayene ko garto bandiraɓe sehilaɓe wo innahu la ilmu lissaa holko naftorɗen e ɗum ɗo en wasde wondema basɗo wondema mo ala hoto haɗe julde hoto haɗe horde hoto haɗe sakkade hoto haɗe waɗde dewal ma Allah. annabi Isa alano hayɗo waali kanko yummakko hande ɓe mbaala ɗo janggo ɓe mbaalaɗa kono koye ulil asme mina rusul o jeeya koye ɓurɓe
o laaroɓe aljanna towɗo o jaa koye annabaɓe nayoɓe ɓurɓe munde annabaɓe ulil asme mina rusul bandiraɓe sehilaɓe basal ma dañal ma jawdi ma kange ma wona ɗum kontata Allah ko hulde Allah bandiraɓe sehilaɓe aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim